page 344 et 345, ka tafsir Alqur'ana de sura 23. Fa idha stawayta, sa fotondiri, anta wa man ma'aka, e ɓe wonduɓe e maɗa, alal fulki, hoore laana kan, faqul, wi'a, alhamdulillah, mi yetti Allah, alladhi, o najjana, danduɗo men, min alqawmi zalimina, immode ɓe toñoɓɓe. Waqul, wi'a, rabbi, joomi, anzilni, jippinan, munzalan, jippinande, mubarakan, hebbinande barki. Wa anta, ko an Allah, khairul munzilina, moƴƴo jippinowo. Inna fi dhalika, andu woni ɗum ɗo la ayatin, mandeji. Wa in sukuni kunna, men laatike de menen, la mubtalina, ko men jarribotoɓe nani. Thumma ansha'na, refti men tagi, min ba'dihim, ɓawo maɓɓe, qarnan, girili, akharina, goɗɗi goo. Fa arsalna, min wurti, fihim, e maɓɓe, rasulan, nelaɓe, minhum, jeyaɓe e maɓɓe. An sukuni ibudullah, rewe Allah, ma lakum, alana on, min ilahin, immorde reweteɗo goo, ghayru, koyna Allah. Afala tattaquna, yon haqqilta. Wa qala al mala'u, hoore ɓe mbattu ɓe wi, min qawmi, immorde yimɓe makko ɓe. Alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa kaddabu, ɓe fenni, bi liqa'il akhirati, hawroygol e ka lahara. Wa atrafnahum, min nemini ɓe, fil hayati dunya, e nder ngurdan aduna ɗan. Ma hadha, menen men nanirali ɗum ɗo. Ma hadha, o wonal, illa basharun, sowna ko neɗɗo, mithlukum, wawɗo no o wayi. Mithlukum, wawɗo no wawɗum ni. Ya'kulu, imo ñaama, mimma ta'kuluna, ko ñaamo ton ko, minhum, e muɗum. Wa yashrabu, imo yara, mimma tashrabuna, ko yaro ton kon e muɗum. Imo ɗaano, himo fina. Wala in ata'tum, wallahi, so ni ɗoftike, bashara, neɗɗo, mithlakum, wawɗo no wawɗon, innakum, onon, idhan, on tuma, la khasiruna, aray on perdi. A ya'idukum, on wawi on fodude, annakum, wonde onon, idha mittum, so maayi, wa kuntum, on laatike, turaban, bombu leydi, wa izaman, e ƴiye, annakum, onon, mukhrajuna, ko yaltintinteɓe. Hay haata, hay haata, ɗum waɗata, waɗata. Lima tu'aduna, ko kono ɗon fodede koni kisa. In hiya, ɗa ngurda wonali, o aduna wonali, o vie wonali, illa hayatuna dunya, so wona ngurdan men aduna, namutu, hiɗen wuura ha wana haya, hiɗen maaya ha wana haya wuuren, namutu, hiɗen maaya, wana haya, hiɗen wuurita. Kono maayira ɗa no jibinire ɗa, ko ɗum? Amma nane wonali bi mabusina, himmintinteɓe aduna. In huwa, o wonali illa rajulun, so wona gorko, iftara, wonɗo fende, ala llahi, liɓa e hoore Allah, kadiban, penale. Wa ma nahnu, menen mi wonali, lahu, wonande o, bi mu'minina, hooliɓe mo, gomɗinɓe mo. Qala, wi, ya rabbi, joom, insurni, wallam, bima kaddabuni, kon ɗum fennude la, ko ɓe fenni lan kon. Qala, Allah daali, amma qalilin, amma gokkunni, la yusbihunna, ɓe wontaynade mina, ko ɓe ninsuɓe. Fa akhadhathum, nangi ɓe, as-sayhatu, ha cango ngon, bil haqqi, sabu gonga. Fa ja'alnahum, mi waɗi ɓe, ghutha'an, soñaɓe, muncitiɓe. Fa bu'dan, woɗɗintinede yurmede wodani, lil qawmi zalimin, wonande yimɓe toñoɓe. Thumma ansha'na, refti min tagi, min ba'dihim, ɓawo maɓɓe, qurun, ngiril, akharina, goɗɗi goo, wayliten. Ma tasbiqu, aditake, min ummatin, immorde mofte, ajalaha, lajal majje on, wa ma yastakhiruna, ɗe nettinantake kadi. Thumma arsalna, refti min neli, rusulana, nelaɓe amen ɓen, tatran, e jokkondirgol. O no iwa, o no ara. Kullama ja'a, tuma kala ari, ummatan, mofte, rasulaha, nelaɗo majje on, kaddabuhu, ɓe fennamo. Fatba'na, min jokkintini, ba'dahum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga. Wa ja'alnahum, min waɗi ɓe, ahadisa, yewteteɓe fi muɗum, ha ñande darngal dari. Fa bu'dan, woɗɗintinede yurmede wodani, li qawmin, wonande yimɓe, la yu'minuna, to ɓe gomɗina. Thumma arsalna, refti min neli, Musa, annabi Musa, wa akhahu, e koto makko Harun, bi ayatina, wondude ayaji amen ɗen, wa sultanin, e dalilaji, mubini, feeñuɗe, ila Fir'auna, ha ka Fir'auna, wa mala'ihi, e konu makko ngun. Fastakbaru, ɓe mawnintini, wa kanu, ɓe laati, qawman, yimɓe, alina, townitiɓe. Fa qala, ɓe wi, anu'minu, ene, e men gomɗina, li basharayni, yimɓe ɗiɗo, bi mislina, wawɓe no men wayi, wa qawmuna, yimɓe maɓɓe ɓen, lana, wonande men, abiduna, ko maccuɓe amen, min watta ɗum. Fa kaddabuhuma, ɓe fenni ɓe, fa kanu, ɓe laati, minal muhlakin, jeyaɓe halkaɓe. Laqad atayna, gomɗi min okki Musa, nabi Musa, alkitaba, deftere nde, la'allahum, no gasa kamɓe, yahtaduna, ɓe feway. Wa ja'alna, min waɗi, ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama, wa ummahu, e yumma makko, ayatan, mande, wa awaynahuma, min takki ɓe kamɓe ɗiɗo, ila rabwatin, faade e ñolu, faade e nokkure yeɗɗunde legoy, dhati qararin, jomirande ñiiɓirde. Kala ko tutuɗa e ñiiɓay, wuuray, wa ma'inin, e ilirde, bi mana nokku ka ndiyam woodi, min takki ɓe ɗon, min honni ɓe ɗon e nokkure ñolu, ko remuɗa o, ko sankuɗa o, ko tutuɗa o, ko awɗa o, ñiiɓay, yaray, wuuray. Ya ayyuhar rusul, kono ene laaɓe, kulu, ñaame, min at-tayyibati, morde ko laaɓi kon, wa amalu salihan, gollon golle moƴƴe nani. Inni min bima ta'malun, kun ɗum gollude kon fo muɗum, alimun, miɗo andi. Wa inna hadhihi, ande no ɗe ɗo mofte, ummatukum, ko mofte mon ni, ummatan wahidatan, ko mofte goote. Wa ana rabbukum, ko mi woni joomi mon, fattaquni, hulelan. Fataqatta'u, ɓe sendi, amran, fiyaake maɓɓe ɗen, baynahum, hakkunde maɓɓe, zuburan, ɓe waɗi kunte kunte. Kullu hizbin, kala fedde, bima ladayhim, kon ko ka maɓɓe, farihuna, ɓe weltori ɗum. Fadharhum, tertoɓe, fi ghamratihim, e nder siwrere maɓɓe nden, hanɗere maɓɓe nden, hatta hinin, ha e lajal. Ay hasabuna, e ɓe sikku, annama numidduhum, wonde ko min woni ɓe ɓeydirde ko mbihi e muɗum, min malin, immorde e jawle, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe. Nusari'u lahum, meɗen adondirana ɓe, fil khairati, e moƴƴereji. Ɓe sikku ko giggol, bal koni la yash'uruna, ɓe so'a andude woni. Innal ladhina, anduna ɓen, hum, ɓe kañum, min khashyati rabbihim, immorde kulol joomi maɓɓe ngol, mushfiquna, ko ɓe hulɓe ani jooti. Walladhina, ɓen, hum, ɓe kañum, bi ayati rabbihim, e ayeje joomi maɓɓe ɗen, yu'minuna, hiɓe gomɗini.